Kowoni ka enema gari manen Allah jomen foben gamen jamdanya ma donno tida moko yawi o kuma jam onel ma gari manen Allah jomen foben gamen jamdanya ma burangu na maɗo joma bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Bella TV caggal yettude Allah ko julde annabi sallallahu alaihi wa sallam kono sirru godal woni ruhu godal woni fitande godal godal e mbuude ɗo godal ina wonni honon gonɗo gol dumotoɗa ñam dumano ko adinde godal ene goota tagɗo konngol won o wigol won ngol woni kongol woni ko e on woni ko wonna hen woni ko waɗa woni ko ɗum woni ko eto ɗum woni ɗum woni anda ko waɗɗum ko wonde ko ɗum woni ko eto ɗum woni ɗum woni ko ɗum woni ko ɗum woni ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko woni natata wonde ko woni natti ɗum wonde ko woni kadi ittitama ko woni nde wonno kanko woni ko adinde ko woni ene wona kanko jomiraɗo subhanahu wa taala caggal ɗumen jetti jinnaɓe en jaari dennangal yeewiyankoɓe Bella TV waktuji sappo e mbiyen waktuji nogas e goho pawi hojamaji 5 ɗum ko toon to Mendes ko rewo Nouakchott Mendes noon woɗɗani nettek ko jiɗɗen haalde ko kewi koye nder Nouakchott to wiyete nettek hunde yurminide hamnide so tawi ina yiyete noon kono kadi ko hunde ganduɗa woyrunde yeeyde ko hunde kadi ganduɗa ko hunde weɓde wadde e nder renndo men so tawi nede feldi wadde ko way noon tiggu kecco mo ganduɗa yarata koye lewru ina dirtina e galle cikkinaɓe mum ɓe ne dirtina e galle muɗumen ko ɗon itta e galle he wujja nawa fodde balɗe 3 ha 4 ha woni yini fodde balɗe 5 tiggu yiyaka ina yiile banggueji ɗi kala nder Nouakchott kono noon ɗum kewi ko leydi Mauritanie to wiyeteɗo nettek ko leegal e nder Nouakchott hedde Mendes hedde Arafat en oɗon banggue jitti en jarni Adama Diop e Fati Diallo nen Coumba en jitti en jarni nen Amnata en Mawdo Jalal en jetti en jarni ton foof nde wonno Nouakchott haalama tan inde nder ɗum ɗo ko hamini kewi toon e Nouakchott e nder leegal ina wiye nettek holno kewi kettorɗen ko Alassane Boubou Sarr toon to suudu Baba TV holno artirani bandiraɓe cukalel ngel majji ina yiile ngel holno ngel artirta juuɗe joom maggel beela holno ngel majjiri taw kettorɗen ko konngol yummiraɗo taw ko micro Alassane Sarr mo suudu Baba TV gartene bandiraɓe mbawen wadde hen commentaire uji men holno hannirte hande noon garɗen ɗo henna ko ɗo e leegal men nettek e bani men debbo jooɗiɗo ɗo henno wonko kewi ɗo henna ko hulɓini ko hawni e en mbawa noon enen haalde hen nde wonnoon nanɗen tan ko haalaka e nder réseau o joni audio ji mum jettima en walla haalaka yettima en mais koye WhatsApp no kewɗen wiide ni enen en dépendta ko tan e Samba haali Demba haali walla audio haali walla vidéo haali sen nani ka waɗi garten koye jonka en oɗo bandira debbo ko ɓinguel makko tigguyel ene ƴefta ɗo henna ene nawa hande e wiide yimɓeɓe ko balɗe 3 hande o yiyani ɓinguel ngel joni noon garɗen namdademo holno ɓinguel ngel ummiri e juuɗe makko holno ɓinguel ngel yaari sen gasni noon bandiraɓe balla en e laahnude laamu ngu kadi daro hen darde foti darade saabu ɗum oɗo ka ko ka podɗumen banda debbo no mbiyataɗa calmitoɗa bandiraɓe. Salamu aleykum. Usuboji ɗi noon yoɓini kono noon fof kalata yimɓe kadi nafa ɗumen no mbiyataɗa. Salamu aleykum Fata ko an ɓe mbi ɓinguel mum koko nawaɗo hen min ɓinguelam nawaɗo ko nawlam kadi nawini ko nawlam nawingel wi wonde nawge ko tokoro muɗum omo nawa ɗum galle patron muɗum omo yaha omo arta mbimi e yaha e dile yehi noon e artan kadi yehi artan dille kadi e nawingel ko 4 heures 14 kihiɗe 4 heures sifir takkusan nawde dille mbiyani ngel ha joni mi meeɗa waddude e makko mi meeɗa habde e makko ɗo ustuboji ɗi ko kalta ko saabu ɗum il faut que bandiraɓe ganda réellement haalaka no yaari ko nawle nawi ɗo ɓinguel ma ɓinguel ngel innirnoɗa ko kanko nawle o kanko innirnoɗa ɓinguel ngel wadde o nawi ko tokara makko ɓinguel ngel no foti lebbi yarete lewru wotoru nde yarate
yo ke wadde woyane dañan hay do taw e o jonno me do attends kanko holto woni kanko nawle o gila nyando nawi nde wartando e galle nawi ngel ko han woni balde tati artando e galle wartando gilde min jiya mais est ce que jom galle mon to woni galle mon do wonno kay han on do wonno kono on wi ko on kamum ni wi ko wote len o wino ko wax faaruɗa cukalel ngel e wimiɗo faara ngel ko patron am kono mi leelami ɗo yaha miɗa ara e wonno jaggiri noon annda haydara jaggiri noon e wi to yatan gara joni garta jinde min mbayri yiide gila nden on jiitanimo gila nden min jiita on jehin to galle patron to walla jahan toon jahan toon kono min noddi patron en ɓe ɓe mbimaɓe mbayru yiide ɗum mbayru yiide ɗum ɓe ganda fof ɓe mbayru yiidemo ɓe mbayri yiidemo ɓe mbayru yiidemo ok Fati no mbiɗa ni ɓinguel ngel yarte koye lewru wotoro kanko nawle o ari o wi omo nawa ɓinguel ngel to patron makko mo liggotto patron ko holɓe ko safal walla ko halpulare ko safalɓe waɗeɓe o wi omo nawatto ɓinguel ngel gorko ma est ce que tini nde o nawata cukalel ngel nde tini kay kam ɓayde kam ko wi nawa ngel kono wote leel yo yawne arta joom galle ma wi yo naw ngel kono yo yawno arta yo yawne arta eyyi dile nden noon nde yeehi nde noon woni ha futuro juula noon min noddi ɗum kanko debbo min tawi ke sofde téléphone makko ke ñifde téléphone makko ko ñif téléphone o gila ñande hen dilnande hen mais est ce que ñande hen nde joɗɗon gila o ummiɗo ko hedde 4 heures on joɗima ha futuro on jiyani walla gueƴe min jooɗi ha futuro min jiyani woni ha gueƴe era min jiyani yeehi ha 10 heures min jiyani woni ha minuit min jiyani ha 4 heures jamma tawi hiiri min jiyani joom gallam wi ɓayde woppa ha werka wawi hen won foof ma humtit galle ja d' accord joom galle ma wiya woppa ha nde wiyete nde holko joom galle ma waɗi on jeehi police walla on jeehi laknoyde holko mbaɗɗon min jeehi police min jeehi laknoyde ala fof min jahani kore jamni kadi ngari mballi kam mabɓe fof ala fof mbadda min ñaama min jara koye darde kam min jokki min yahawɓe kadi min toɓa kadi oɗo debbo kadi ko balli ɗum hen no fewi kamɓe d' accord min jarama Allah jara bandiraɓe musidɓe tedduɓe en kettimo no ɗum ɗo yaari ni bandiraɓe debbo garɗo ɗo heno joɗiɗo ɗo heno ko ɓinguel mum ene yaare e lewru ko ɗo wonno e galle mabɓe ɓinguel ngel nawli ko kanko oɗo o innirno ɓinguel ngel nawliraɗo ari wi ene nawa ɓinguel ngel jaategel lewru pour holloyde ɗum tokara muɗum bon aɗa andi mataw ko hoolare nan ɗon joom galle makko wimo ɓaade ko ɓadde ko tokara makko yaata hulle yo yaata no wasa hirde ko nangude confiance ende Allah andi ko woni o yeehi balɗe tati hande ɓe jiyanimo portable makko nano uddi ɓe namdima patron mabɓe mbi kañumen koye mbayri yidemo holto woni e holno woniri ko kumpa meɗen kono eɗen mbawi wiide kanko ɓiɗɗo bandiraɗo debbo ɗo wawi nande dande nde fof kam yo andu ɓiɗɗo ne sohli yiide yummum koye responsabilité mawɗo woni ko wona ɗum ko laamu Mauritanie yo wat feere ummo e oɗo enquête par ce que ɗum ɗo c'est grave ko hunde hulɓininde amin gandi kadi police Mauritanie ma waɗa hen liggey muɗum so tawi ko enquête tan eɓe jawri ɗum eɓe mbawi ɗum noon yoɓe kollu mbawa ko mabɓe ɗo henna oɗo bandiraɗo debbo yettu ɗiyum ala fof ko ɓuuri musde neɗɗo ara suuta ɓiye e juuɗe maɗa nawa aɗa jogui hoolare nawa eɗanni kam ɓerde nde no tiiɗi par ce que nawle arande ɓiyen tan wimɓe dawa mi ara totta ɗum wona debbo fof wawi ɗum jabde kono noon ko hoolare woni ɗon mais kanko est ce que kanko nawle o est ce que oɗon jogorno probléme aji hakkude moon hakkude nawno nawli ko heewi waade ni oɗon jogui caɗele ala min ke ari ko min meeɗa haɓ min meeɗa duko fijirde tan e jaale minen jahdat minen gartita min meeɗa wadde joni joom galle ma to woni omon ɗo e wuuro ngo walla to woni joni tannajo homboɗo jaya yettete ko jaltuɗo wuuro ɗo no mon ɗo e wuuro ngo to woni joni ɗo kankan ɗo kam tan ke ila min gondi ɗo e waɗɗande min gon koye yiiloyade mabɓe ɓe gon koye yiiloyade mabɓe mabɓe gon koye yiilal mabɓe d' accord gasi ha laaɓi e rango tinno ɗon mbaɗon partagé vidéo o ganden bandiraɗo debbo hande omo wuuri ko caɗele omo wuuri ko muusi saabu ɗum hay goto wawa supportude gueɗe baɗe ni no kewɗen wiide ni noon enen en kewani hoccude tan e audioji e vidéo ji garten ko ha ɗo henna ko ɗo en netteti ɗum kewi Carrefour jeere nette nde juste ko ɗon woni
ɗum noon so tawi wonɗo jiituɗon maale baade noon oɗon mbawi wadde aɗa jogui numéro téléphone mo dokkata ɗo hen numéro téléphone so tawi woodi jiiɗo maale cukalel ngel walla maale debbajo o jiiɗo ko famani fof hadde mum jokkodirde police ne wawi jokkodirde oɗon numéro téléphone 41 04 40 33 ɗum woni numéro téléphone o jokkuɗen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Suudu Baba TV yo Allah hollit yo Allah kadi ittanen seyɗane gonɗo ɗo hen o ha jiyen ɓinguel meɗen ko ɗum garnoɗen ƴewɗo hen wadde bandiraɓe debba jarama muñ tan Allah ko moƴƴo Allah way tan waɗi gurdam cukalel ngel taw nane yesso merci. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe min joni ko gonɗo ga uddi koye amen ni debbo hoore mum taw mo selli ga taw woni e jaam affaire en jaaki en hamni min nanama encore trace ɗo ko galle mabɓe o ko nawli ko cukalel ngel no nembelo no woniri min ganda tuggo no wi min ganda ɗum uddi koye amen to goɗɗo ɗum ga ɓuuri uddi koye amen taw min gari ɗo henne min lancé appel ayi pour laamu men walla menen liggade te ɓe mbawi ligge inchallah so min mbimi mam jittu inchallah ɓe wonde o jaa noon tigui bandiraɓe hunde ina yurmini ina hamni ko lombude ɗon wasiye seeɗa e surtout e jinnaɓe e rewɓe ɓe hono ɓe jogoto tigguji ni joomum ati tiggu mum tan yaaha woppa tiggu mum woppude ɓe cukalel tokosel walla woppa tiggu mum tan e nder suudu kañum tan yaaha woppa ɗum ɗon nde wonno wonna yiɓɓe dañƴi ina donki kono won dañɓe kadi ene manki andude holno fota toppiterede eɗen gandi oɗo kam o yeɓaki ɓiyi ko kono kadi ko hoolare o joguino e nawli ko mbiyen ko gorgol mum ɓiɗɗo o nawno ɓiɗɗo o Allah andi ko yinno waɗede on ɓiɗɗo kono kadi ko gorgol mum ɓiɗɗo o mbiyen lemben yummum ɓiɗɗo o nawno ɓiɗɗo kadi ko kanko innira ɓiɗɗo kanko nawno on suka fodde balɗe jiileteɗe foof omo yeehi omo dogdi omo mofti ɗum e galleji goɗɗi omo wondi on toon on yiyaka ɓiɗɗo o yiyaka kettoɗen Mariétou Abou so Mariétou Abou kettoɗenmo ko miñum yummum cukalel ngel ko miñum yummum cukalel ngel on wawata artande en holno cukalel ngel artiri e juuɗe mabɓe holno ngel artiri e galle he ha hande noon koye micro Alassane Wuddu Sarr mo ganduɗa ko toon to Suudu Baba TV dillata en kettoto ɗum no hannirta ni mbawen woyodirde e bandiraɓe kettoɗen Alassane Wuddu Sarr holko jabtodiri e Mariama Abou e bannoɗo hanki cukalel nawangel en gandano nawɗo o holto woni en gandano cukalel ngel holko woni e dow muɗum Allah artiri cukalel ngel yitama ha yettima kadi e juuɗe yummum en garin ɗo hanki 12 lewru décembre hande ko 13 lewru décembre ene wonane weltare no feewi ko dañƴen ko Allah waɗanen ko woni holɗum jaayi e bannoɗo hanki cukalel nawangel en gandano nawɗo o holto woni en gandano cukalel ngel holko woni e dow muɗum Allah artiri cukalel ngel yitama ha yettima kadi e juuɗe yummum wadde ɗum en jettiri ɗum Allah no mbiɗen ni enen en tournata koye audio en tournata koye vidéo ji hanki en garino yummakko haalde meɗen hande kadi en garti andude holno cukalel ngel yaruno e holno ngel artiri yummiraɗo noon nde wonno wona karɗo cellal no feewi kadi ha hande woni koye bojji woni koye ɗum ɗoji en ɓurani yidde o kanko o haalay à la place miñi ko debbo nan ɗo henna ko miñum yummiraɗo woni ɗo henna ko yummakko tokos woni ɗo henna wadde ma en ɗaccu o haala bandira debbo ko adi foof no mbiyataɗa innitoɗa min miɗo wiye Sow Mariam Hamidou joni ɓinguel mon ngel yitama nawno ngel hanki ko gorgol makko joom suudu bam makko walla mo innira e hoore muɗum en gandino kam ko on nawnomo joni eɗen jiiɗi andude holno ngel artiri e holko ngel wonno e dow mum kanko gadduɗo o holko wi on o wonno e dow mum e cukalel ngel. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe oɗo kaset min Sow Mariam Hamidou haaltani ko iddi fof ni miɗon jetti Allah e ndeɗo ɗo moƴƴere nde o waɗani ngam kam artirde ngel ɗo cukalel dow jaam cella kono oɗo ɗo debbo hanki min jooɗi tan keeci geeɗi keeci juulal geɗe taw min min juulim pari miɗo jogori lelade miɗo foppo miɗo jogori lelade tana waɗi worɓe mawɓe naati ɗo min nantan ko dande worɓe mawɓe ɓe mbi cukalel mon arte moɗo ɗimmit kadi on malam cuko ɓinguel mon arte moɗo min mbaddi iday damal min jeehi min kawre worɓe ɓe eɓe gon worɓe tata eɓe gonde debbo mbo jogi cukalel ngel mawnam debbo mawɗo
mawnam mo ndewmi on heɓɓi cukalel ngel ƴetti ngel minen noon min pe'e damal ngal juste min ji debbo o nawnoɗo o cukalel ngel hombo welni sakkos e jungo muɗum min pe'e muɗum yimɓe nangi min o dogi ɗo mbimi miɗo yalta gorko gartirɗo cukalel ngel suko gorko tokosom wonde worɓe ɗiɗi mawɓe on ɗon o nangimi e jungo o yimi an ko ndurotoɗa ko fadni ha ganda hunde nde ko nde woni ha ganda ɗum no waɗimi mbimi hono wayi mbimi fadi ha mi anda hono wayi o heɓɓiti noon o wi'imi ngelɗo cukalel ko han woni inde maggel ko han ngel inna mbimi ko hono woni han ngel inna o wi oɗo debbo o are amen o are amen oɗo ombo won o are amen ombo andodire debbo mbo min gondi o Mataw o jooɗima o wi'i ngelɗo cukalel ko ɓingel mawne an debbo o ngel ko ɓingel bane gorko min gondi Mataw mi Allah waɗi min dañji ngelɗo cukalel Allah korejam noon Mataw nder hen jaltani kam galle mi yehi ala to gonmi ala to peemi sona taw koɗa maɗan ko an gallu wona yi'i o heɓɓoti noon o wi wallahi wadde ko ɓi banam gorko mi yi'a banam gorko ɗum ɗinani walla nden koreji ma jaltani mami ñammin mi yarnam soran ɗum woni ɗi comti gonɗi ɗo gueɗe maggel fof o soodi o addi o weeɗi ɗum o wi ɗen balɗe e nder hen o ɗen balɗe kam lotata ngel kam ñamminta ngel kam toppatigel wadde ko ɓi mawnu ɓe jooɗi noon ha ɓooyi hanki ɓe mbaɗino ɗo vidéo ji Mataw no cararini e wuro ngo ɓen ɗon Mataw keɓi ɗum ɗo keɓi vidéoji aha kadi gorko ɗo ɓe gonno ɗo mawɗo galle o wi'a ko neɗɗo mawɗo wonko wone laamu walla wonko omo jogi tan sulta muɗum wona yi'i hanti ɓe gonir noon on ɗon gorko mawɗo wi kam tinana mi nani ɗon cukalel ngel kone wahlani ƴewde ngel o win Allah waɗata tan o yehi o yi'i cukalel ngel o wi ngel wona yontere jogi ngel hay mbo yi ngel andi wona tiggu jogiɗo yontere o wona han jibina kadi wonta debbo yaltina han cukalel mum nawlumi no wujji kadi ko an wujji cukalel ngel ar nawtu min to gittunoɗa cukalel ngel debbo o Mataw huli arde ga waɗi to nawi ɗum e galle leege he anduɓe ɓeɗo ɗo walla kamo mbo andiɓe o nawiɓe toon ɗo nawiɓe ɓe toon ɓe kawre debbo joom galle o e damal debbo o wi ɗum de ko kaari hadi ko an ka debbo Demba ko an wujji ɓi faati ɓi nawle o ka gujjuɗo ɗum ɓe ngari ɓe mbi ewa galle o noon toon to ɓe ngari ɗo no waɗi gorko ɓe mbi on ko ceerno on woni garduɗo e maɓɓe o haɗo on ɗon ari haɗo ɓe mbi on malama on dañi cukalel moɗon hanto dogo feyni mbimmiɗo abba ɗum on wi darirannimi hono ni tan o heɓɓete o wi'immi noon kone ngare gaay tinne mbaɗe masalaha hoto leɗte oɗo ɗo mbaɗe masalaha hoto leɗte demba woni joom galle mawnam debbo o mbimi Demba leɓtotako woni Demba leɓtotako Demba so tawi waɗani jungo mum ala hen o waɗani ko boni min leɓtata Demba min leɓtata Demba min mbatta ko leɓti Demba eden min ƴeewi sukaɓe ɓe ɗum fof min deƴƴi min nannani hen Demba ni min deƴƴi kono Demba so waɗani ko leɓti ɗum leɓtotako so tawi noon jungo Demba hombo woni hen Demba kam hanti min deƴƴat tan min ganda kam no min jogormi kono kam miɗo andi tan kam fewani ɓe mbi yuman Demba ko joom tension ko tensionnaire yo min mbattan suturo min tinnoro Allah min jaafo ɗum min goppa haala ka mayira ni min mbi ala ɓe mbi min noddi police aji ngari ɗo nawi ɗum ɓe mbi ɓeni gona julɓe hol wiɓe noon mbi ɓeni gona arduɓe maɓɓe walla ko police ji ɗi waɗi biiɗo ɓe wona julɓe mi nantan miɗo duura police aji nawi ɗum mbi waɗi biiɗo nanimi ngol konngol ɓeni wona julɓe keɓtim mbimi est ce que debbo kokkitowo tiggu musnowo yummum balɗe tati est ce que oko julɗo baɗowo ni
haɗa leɓta tiggo haɗa leɓta pittali goɗɗi julɗo hina waɗa ni ko on woni bo wona julɗo waɗata ni anani kadi ɓen ɗon to on ɗon jippiɗo miijiɗo ɗum ɗini est ce que ɗum tiggu addamo e mon o ni hay mbo yina andi wona yontere jogi so tawi addamo e ma wi'a ko ɓi bane gorko noddu bane gorko haade ma laɓde sorande ni ne wawi taw ko neɗɗantagal haɗa wawi ñammin jarna wadde ko tiggu adda e maɗan haɗa wawi soran ñammina jarna haydara ala ko ɗum hen kono koccon cukalel laɓon mbi onon gaddi on ginni ɗum ɗi noon laɓon cukalel ɓe inigel ɓe mbi ɓe ginni holmo ɓe inniri ɓe mbi ɓe ginniri ko seydi maɓɓe hombo Amérique heɓe gandodire on ɗon no wiyete ɓe kaalani inde nde heɗo de ɓe pari noon ɓe jeehi commissariat d'accord ɗo ɓe jeehi ɗo commissariat ɓe jotti nde koreji amen jotti nde tan maɓɓe ɓen addunoɓe fof ɓe jolte oto ɓe jeehi onon mbiɗon kon adduɓe neɗɗo hina waɗi bonande hina nanga wota doge jehon pade ha leer kaalon onon no arde mon soɗon jiɗi kay gonga walla soɗon jiɗi peewal kaale no arde mon gila A à Z min kaari ko tele ni arde amen ko ni kono jolontane oto mon jehon ɓe goppima ɗon wona noon ɓe goppima ɗon joni kanko ɗo woni ɗo mon commissariat wona police omon ɗon d'accord hol commissariat woni commissariat min Arafat ɗo Arafat Robin poto 20 poto 20 d'accord ɗo joni ngel ɗo cukalel nawa optal ɗo nawa ɗo optal ɓe mbi machallah ɓe jiyani won ko iwe muɗum minen jaki minen ko sukundu nu saabu ciggu sukundu yimɓe kam kanga yimɓe fof no gandi ko woni ko hen kono fewani tan fewani wona yi tan min ɗum wonno ko kalanno ko enen jiiti ɗum ko enen nandi ɗum ko jirtidde bandiraɓe ɓe no moni kala wawata wattude hakkille hoore mum wawa artirde hakkille kadi e ɓesgu mum wawa ɓeydude rende to renno hanke hande nde wonno so maayo sumi lingu hoolare eggi so maayo sumi lingu hoolare nati sikki ala on mo kooliɗa mo ganduɗa ene wawnoma yoltande hujjaji ma mo caɗele meeɗa kewde hakkude moɗon ñalawma goto ɗum ɗo ummo wayani hunde kam wona wasde rentade kono noon kadi eɗen ñaago bandiraɓe no ɓeydata rentade e banggueji ɗi kala nde wonno akhiru zaman o ala to hunde jombi ummorade neɗɗo o ina ummoro e bonɗo ina ummoro kadi e moƴƴo neɗɗo o kono noon ko rentade tan wawata yaltinema e ɗeɗo gueɗe nanino annabi sallallah alih w sallam wino ganda goto ne haala ma aduna guesirɗo aduna o ma ɓiɗɗo anno jinnaɗo mum ma debbo anno joom galle muɗum kono kadi ma joom galle anno debbo muɗum woodi namdiɗo e sahaba winelaɗo so wayi noon holno min gurdata o wi on ndenan hakkeji ɗi totton hakkeji ɗi ha timma nde wonno so tawi a waɗi fodde ma keɓa haqqe ma yo Allah renan en diine men en jillino wadde ɗo seeɗa chronique walla addude ɗo jende men seeɗa e nder oɗo kewɗe toon to leydi Mauritanie nder Nouakchott ko ganduɗa kañum woni netteg en jetti e jarani foof en wonnoɓe toon bandiraɓe men musidɓe men wonnoɓe toon nde wonno netteg haala mbawden artuden gam laɓɓitinande hen bandiraɓe cuuɗe ngel arti yo Allah ren yo Allah junnu wuran maggue yo Allah barkingel yo Allah tabtingel juuɗe jinnaɓe maggue hano hannirta ni en jarni foof en jetti foof en Bella TV fof kadi en jarni Yahya Touré en mbimo lawol jaam en ñaguima Allah moƴƴonde o ɓeyda nde tawnata hen siyara mo ganduɗa ko baɗo 28 décembre ɗon to Bopp Dakar taw ko dental walla ɗum ɗon ɗo ceerno ɗo salminde ceerno juuɗa ɗum hono wowini kala hitande hikka kadi jagga ko le 28 ne jirɗon e image ko le 28 décembre inchallahu taala yo Allah rokku en tawede ɗum e wawde tawtoroye toon kadi Bella TV no hannirta ni darde muɗum ko noon ligguey muɗum ko noon fandare muɗum ko noon yo Allah jaɓan en moƴƴu men yaafo en perkitte men ha saahaji goɗɗi so keno foti woni ka enema garimane Allah jomen fo ɓen gamen jam dañama ɗon notiɗamo ko yawi o kuma jam onelma garimane Allah jomen fo ɓen gamen jam dañama mburangu nawma ɗo joma